maayo ngo ina mofti capanɗe jeetati e temederewel e mbadiji ngurdam gandaɗi e windere nde ko e maggo kadi immoto feccere e hendu ndu bani adama fofata ndu ina wiye oxygène wadde rendego ko rende ngurdam bani adama e dow leydi kono noon huli mawɗi tawi ko nayi ina ngoodi e dow maayo ngo kanji fof noon ko saabiɗi ko hunde wotere golleji yimɓe ɓe sababu gadano o ko awo ɓurtungo paamen ɗon tan nangugol liɗɗi diwtugol ɗo hanno haaddi e dow duumare fedde gotago windere ONU holli wondi tataɓal e ngaluji moftirɗi e nder maayo ngo ina e hutorede e mbadi ɓurtundi e nder adunaru ndu saabi ɗum ko ɓeydugol sohloji yimɓe ɓe awo ngo ɗoftaki sarɗiji nanodiraɗi e nder leyɗele ɗe kala walla kadi ballal gouvernement ji ɗi faadi e laaɗe mawɗe batoji gawoje ɗe e nder maayi Atlantique ngo ina nanga wonde sardine kam e makoro ɗum ko guroji e maayo ngo mbiyete noon ɗum ni kadi ɗum ko guroji e maayo ngo mbiyete noon ɗum noon nawrani liɗɗi biyeteɗi thon rouge puɗɗiɗi artude e keewal sabu noon peeje moƴƴi ɓamaɗi e ɗiɗo duuɓi sappo cakkitiɗi yidde dañal ɓurtugal e maayo ngo saboto awde hunde kala ko ɗum saabi laaɗe batoje mawɗe ɗe ko ɗum ɗi keewi waddi mbalaji maɓɓe bonno koɗɗorɗe kulli ɗe hen sahaji ni ɗin mbalaji majjo e nder maayo ngo walla ɗi bedde toon kulle kewɗi joko e majji ɗum ɗaccataɗi haɗe maaya won hen ñaama garaji ummotoɗi e ɗin mbalaji ko ɗum ni woni kulol ɗimmol mawgol hono tuundi poore ɗe capanɗe jeetati e temederewel e tuundi gondi e maayo ngo ko tuundi poore nanodiral ngam haɓade ndin ɗon tuundi nani e yewtede gila joni duuɓi ɗiɗi e ngal hani timmudi ɗo e lewru jeeto ɓuuri waroru fannu goɗɗo o ko produit ji alkimiyaji gila e kuɓɓamde lamɗam engrais ji ɗi ha tengti kadi e ko ɓadi en no feewi woni mégoji cigarette aji ɗi milliard uji 23 e majji ina bedde e leydi hitande kala ɗum ko e nder leydi France tan kolol tataɓol mawgol e dow maayo ngo ina fecci e pecce ɗiɗi ko adi ko nguleki ki mbayligu weeyo ngo ɓeydi nguleki maayo ngo ha yetti kowal piccal 6 degré ji e duuɓi capanɗe nayyi ɗiɗo paltiɗi ɗum ina boni e kulle ɗe cuusa nguleki ɗe sabu ndiyam no ɓuri wullirde fof ko noon ɓurat mettirdi fofde e nder majjam rewi hen ko caɗele kaɓɓodiɗi e alkimiyaji maayo ngo ina moɗo 30 e temederewel e tuundi weeyo ngo ɗum ina anda nguleki e tuundi ina jogii battane bonɗi e kulli kam e puɗoji kuywoji e dow maayo ngo kulol mawgol jakkitingol ngol ko ngasri ngaluji ogirɗi e nder maayo ngo media start media duration speakers transcript ko eɓɓore waɗɗinde ngam waylare men fewde uyki e dow leydi e nde haale no feewi ete ina hasi nde laato wonde gonɗude e ko ɓoyota hoorejo Amérique yamri golleji mayre e nder deƴƴi winderiyankoje leydi Chine fay so tawi ina sali ɗum kam e hoore muɗum ina jogii boyɗi e nder maaje ɗe ete noon fof e waadi noon golleji mbaɗi noon jogaka haqiqi beele ma gaddu kaalifi sikki kam noon ala e wondi maɗi jogo battane bonɗi e gurdam kulli kam e puɗoji ɗe eɗi mbawi kadi saabadi ha kuɓɓam ndelam huywa e dow maayo ngo huccidde e ɗum dental leyɗi 33 ina namdi nde eɓɓoje ɗe dartinete ha wittoji mbaɗe ngam andude battane majjum sabu noon gande kolli wonde guroje e maayo ina mballa e moƴƴinde weeyo ngo kam e wurnude feccere e bani adama en